Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. To ñalal jamma bela. Yo Allah yurmo musidɗo men Jalli, yaafo ɗum, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe. En ngartii haa hannde e deftere mawɗo men Bacca Ba, nde o inni Baydi Kacce Paam, pullo warete kono hoynetaake. Ko deftere mago fentaango e daartol. Jooni ngarten ɗo ko e udditgol tati. Nokku o ko Haayre Law. Diŋiral hakkunde wuro watta ñaawirde. Ñalawma o ko hoore biir. Waktuuji ɗi ko waktuuji 10 pawɗi hojomaaji 12. Yimɓe tawtornooɓe ñande heen ko Baydi Kacce Paam, Abel Zande, nantinoowo, Samba Deede, gardiiɓe ɗiɗo Abel Zande, huunde mawɓe wuro, rewɓe worɓe, huunde sukaaɓe wuro, rewɓe worɓe. Abel Zande. Omo jooɗii e jooɗorde toownde hakkunde yimɓe ɓe. Ɓee ɗo woni mumen ko dariiɓe, woni mumen ko jooɗiiɓe. Abel Zande wi nantinoowo. Nantinoowo wi, "Musee." Abel Zande wi, "Mbele fonnooɓe tawtoreede ɓe fof ngari?" Nantinoowo wi, "Aaha, ko noon, musee." Abel Zande wi, "Alaa keddiiɗo?" Nantinoowo wi, "Alaa, musee." Abel Zande wi, "Hanki en etinooma laɓɓinde haala ka, kono Baydi Kacce Paam jaɓaano. Nde tawnoo e ko paammi, o suusaa ko o waɗata ko. O woni ko e yiilaade jaltirgel. So tawii ko ɗum, yo jebbilo tan, o wiya o wonta wattu. So ɗum waɗi, o yaafee." Samba Deede heɓɗiri wi, "Ko ɗum ɗoon ɓuri, capitaine. So wonaa ɗum, o jogori tan ko leeltinde en ɗo." Baydi Kacce Paam wi, "Ko adii nde kaaloton suusde walla hulde walla leeltinde, alay sago kaalon taw haala ka ko ko woni. Te mi haalaniino on hanki, min mi wonaa tooñoowo. Mo tooñataa noon hulataa." Abel Zande wi, "Mbele aɗa anndi ko addu ma ɗo e wuro ngo?" Baydi Kacce Paam wi, "Mbiɗa anndi kay." Abel Zande wi, "Hol ko addu ma ɗo?" Baydi Kacce Paam wi, "Ko laamtooro waddi mi e ma." Abel Zande wi, "Holi sababu?" Baydi Kacce Paam wi, "Min de mi anndaa goɗɗo. O wi ko min mballu ma no njaaruɗaa Booso." Abel Zande wi, "Eey, hol ko ngaddoyammi Boosoya?" Baydi Kacce Paam deƴƴi, jaabaani. Samba Deede wi, "Jaabo naamndal ngal." Baydi Kacce Paam wi mo, "Aan so tawii ka keppuɗo, jaabo ngal, jaabono ngal hoore ma." Samba Deede wi, "Wonaa min naamnda, ko aan naamnda." Baydi Kacce Paam wi, "Wadde ɗaccu mi jaaboro no mbeliraami." Abel Zande wi, "Hey, ɗo alaa no mbeliriɗaa, ko no mbeliraami. Ko min halfu ma, halfi leydi ndi, halfi Haayre Law. Te ɓooyataa min kalfo e Boosoya. Alaa ko njogorɗaa waawde heen hay huunde." Baydi Kacce Paam wi, "So mbiɗa jaaboo, njaabortoomi ko hakkilantaagal." Abel Zande wi, "Mbele aan aɗa jogii hakkille? Aan e ɓe tawmi ɗo ɓe fof on ngoɗɗondiraani no feewi e kullon ladde. Foolde on e yarde ndiyam foti." Yimɓe ɓe puɗɗi ŋormaade e daande mawnde ngam mettinde ko haali ko. Baydi Kacce Paam wi, "Mbiɗa anndi ko ɓuri heewde e mon ko ɗum ɗoon ngoongɗini, kono wonaa ko woodi." Abel Zande wi, "Hol ko woodi?" Baydi Kacce Paam wi, "Woodi ko on pooli min hannde, kono ɗum firtaani wonde min njogoraani fooltaade." Abel Zande o jali jaleeɗe jalkito. Ɓooyaani tan o artiri yeeso. O wi onon, holtoɗon, wonaa e aduna. Baydi Kacce Paam wi ɗum ko juumre mawnde kaɓiren. Aduna o ko yiilo banngo. Hannde ko aan, janngo ko bannde. Ɓaawo janngo ko goɗɗo. So tawii a anndaa ɗum, naamndo e annduɓe mon nuunɗuɓe. Aduna o fuɗɗii ko e Afrik. O jogori wartaade kadi ko e nder Afrik. Abel Zande wi ɗum waawaa laataade. Ngata yiyaani ko min mbaɗata ko. Mawɓe mon fof walla ko ɓuri heewde maɓɓe min coodii. Baydi Kacce Paam wi ko goonga. Ma won ɓe coodɗon, kono ma won ɓe on mbaawaa soodde haa aduna firto. Abel Zande wi kala mo min mbaawaa soodirde jawdi e koongu, min coodira ɗum kure e conndi. Ko ɗum addi en ɗo e wuro ngo. Baydi Kacce Paam heɓɓiri wi ko goonga. Ma won yeeyɓe ndimaagu mumen e teddungal mumen sabu jawdi e koongu. Kono ma won saliiɓe sabu diine mumen kam e piɓle mumen. Abel Zande wi Senegaal fof no diidorinoo min kalfii. Ko Fuuta heddinoo, ko Fuuta heddinoo e Tooro. Eɗen ɗo hannde e nder Haayre Laaw. Hoto Tooro woni? Foolaama, laamaama. Baydi Kacce Paam wi ko goonga. On laamiima sabu fuunti, sabu hoɗo, sabu ndoolndoolaagu, sabu koomte, sabu jamfa, sabu njeenaari. Kono ɗum fof e waade noon, won heddiiɓe haa jooni ɓe ndonkanɗon. Ɓeeɗo coodotaako, njeenotaako, koomtotaako. Abel Zande wi kono eɓe poolo. Te ko aan e hono ma en njogori wonde juuɗe amen ɗe min piirata ɗe. Baydi Kacce Paam wi miin e hono amen? Alaa. Aɗa waawi wiyde hono amen. Kono miin, mi sikkaani so tawii mbiɗa jogori jeyeede heen. Abel Zande wi, ahaa, ko jooni kaalɗaa. Ko ɗum ɗo addan ma haalde ko kaalanoɗaa ko. Baydi Kacce Paam heɓɓiri wi ko kaalannoomi ko so yontii refteede ma mi reftu heen. Abel Zande wi ɗum ina laaɓi. Sabu mbiyannoɗaa ko hay gooto fotaani wallude Farayse e foolde Boosoya, foolde Abdul Bookar Kan. Ko aan wiyannoo ko min heefereeɓe, ko min tooñooɓe, ko min jaggitooɓe. Ɗum ɗo ma ɓeydo laaɓde janngo. Ayo, haa janngo. O ummi o yehi. Gardeeɓe makko ndewi e makko. Baydi Kacce Paam rewi heen, ridooji ɗi telli. Udditgol nayi. Nokku o ko Haayre Laaw. Diŋiral hakkunde wuro ta ñaawirde. Ñalawma o ko aamde. Waktuuji ɗi ko waktuuji 10 pawɗi hojomaaji 12. Tawtornooɓe ñande heen ko Baydi Kacce Paam, Abel Zande, nantinoowo, Sammba Deede, gardeeɓe ɗiɗo Abel Zande, huunde mawɓe wuro, rewɓe e suhaaɓe, huunde e suhaaɓe wuro, mawɓe suhaaɓe. Abel Zande. Omo jooɗii ɗo heewnoo jooɗaade. Omo jogii cawel makko. Sahaa e sahaa fof o fiyi ngel e leydi. O wi, "Nantinoowo, fotɓe arde ɓe fof ngari?" Nantinoowo wi, "Eey, monsieur." Abel Zande wi, "Mawɓe wuro ngo?" "Mawɓe wuro ngo ngari?" Nantinoowo wi, "Eey, monsieur." Abel Zande wi, "Suhaaɓe wuro ngo ne?" Nantinoowo wi, "Ko noon, monsieur." Abel Zande wi, "Nantinoowo, wi Baydi Kacce Paam, so tawii o haalaani ko haalannoo e ko fewjannoo, ma mi haal ɗum ɗo jooni haa yimɓe ɓe fof nana." Baydi Kacce Paam. Omo jooɗii hakkunde gardeeɓe ɗiɗo, ene ndeena mo. Baydi heɓɓi heewi, "Mbiɗa heɗii." Abel Zande wi, "Sammba Deede." Sammba Deede wi, "Wuyi, capitaine." Abel Zande wi, "Haalan yimɓe ɓe ko Baydi Kacce Paam haalannoo ko." Samba Deede wi, Baydi Kacce Paam wiyatnoo ko hay gooto fotaani wallude, wonaa tan janininkooɓe, kono kadi heefereeɓe e haɓaade Fuutankooɓe. Abel Zande wi, Baydi Kacce Paam. Baydi Kacce Paam wi, mbiɗa heɗii. Abel Zande wi, mbele ko aan haali kaa ɗoo haala? Baydi Kacce Paam wi, eey, ko miin tigi haali ka. Abel Zande wi, jokku, Samba Deede. Samba Deede wi, o wi hay gooto fotaani yahdude ma, aan Abel Zande, e haɓoyde Abdul Bookar Kan. Ngati ko oɗo Abdul Bookar Kan e Boosoya tan keddii tawo e ndimaagu e nder reedu Fuuta. Abel Zande wi, Baydi Kacce Paam, mbele ko aan haali kaa ɗoo haala? Baydi Kacce Paam wi, ko miin haali ka. Abel Zande wi, Samba Deede, jokku. Samba Deede wi, o wi kala balluɗo ma aan Abel Zande walli ko Farayse. Te kala balluɗo Farayse ko jamfiiɗo, wonaa tan Fuuta, kono kadi ko diine Islaam e ɓaleeɓe no ndiidorinoo. Abel Zande wi, ko aan haali kaa ɗoo haala? Baydi Kacce Paam wi, no woodi. Abel Zande wi, Samba Deede, jokku. Samba Deede wi, o wi laamtooro wondi koye makko. Kanko Baydi Kacce Paam, laamtooro wondi koye makko, joom wuro Haayre Lawne koye makko wondi. Abel Zande wi, ɗum ɗoo ne ko aan haali? Baydi Kacce Paam wi, alaa, ɗum ɗoo kam ko cemte. Mbiimi, laamtooro ina foti salaade geɗe keewɗe ɗe Farayse fawata e dow yimɓe ɓe, ko wayno lempo e nanngude sagataaɓe e waɗde ɗumen soldateeɓe ngam haɓde e yimɓe mum. So tawii noon ko joom wuro Haayre Law, oo ɗoo mi meeɗaani hay yiide mo saka haaldude makko. Abel Zande o uumi, o ƴeewi yimɓe ɓe baŋ yo baŋ. O wi, Samba Deede, mbele won ko haali goɗɗum ko wonaa ko kaalɗaa ɗoo ko? Samba Deede wi, eey, capitaine. O wi kala ko waɗi mo jaɓde yahdude ma, alaa ko waɗi mo jaɓde yahdude ma, so wonaa etaade bonnude feere ma. Abel Zande wi, ko aan haali ɗum ɗoo? Baydi Kacce Paam wi, ko miin. Eey, ko miin haali ɗum. Abel Zande wi, Samba Deede, jokku, so tawii won ko heddi. Samba Deede wi, o wi so ronki dañde ko yiɗi ko ɗo e wuro ngo, o yaadataa e ma haɓoyde Abdul Bookar Kan ngam honde Boosoya. Abel Zande wi, Samba Deede, mbele o haali ko yiɗi dañde ko e wuro ngo? O wi, mbele Baydi Kacce Paam haali ko yiɗi dañde ɗo e wuro ngo ko? Samba Deede wi, o wi o yiɗi ko waɗde feere haa sagataaɓe ɓe caloo yahdude ma aan Abel Zande. Ko noon ne salaade laamu Farayse. Abel Zande wi, Baydi Kacce Paam, mbele a dañi ko njiɗnoɗaa ko? Baydi Kacce Paam wi, so mi dañno ko njiɗnoomi ko, mi jooɗdotonoo ko ɗo e ma eɗen kaalda. Abel Zande wi, haadi a dañaani ko njiɗnoɗaa ko, miin e innde Farayse, mami waɗe ma ko njiɗmi ko, te a jogoraani waawde heen hay batte. Samba Deede, mbele won ko njiɗɗaa ɓeydude heen? Samba Deede wi, eey, capitaine. Ina tabita wonde feere makko nde o ɓamdi nde ko e soldateeɓe njeegom. Kamɓe fof njeydaa wuro wooto, kamɓe fof mboɗo jogii ɗo doggol inɗe maɓɓe. Abel Zande wi, Baydi Kacce Paam, holko kaalɗaa e ɓee ɗoo soldateeɓe ɓe o wii ɓe? Baydi Kacce Paam wi, hay batte. Abel Zande wi, ndeen noon ñaawoore ma wonata ko janngo. So a seerti e ñaawoore nde, ma won ko woƴ ma ko wonaa haɓaade Farayse. Aywa, kuccondiral ngal gasii ɗo hannde. Haa janngo. O ummi, Samba Deede rewi e makko. Gardeeɓe makko ndewi e makko. Baydi Kacce Paam yaadi e reenooɓe mum. Yimɓe ɓe fof caakti, ridooji ɗi telli. Ngaren e udditgol joyi. Nokku o ko Haayre Laaw. Dingiral hakkunde wuro watta ñaawirde. Waktuuji ɗi ko waktuuji 10 pawɗi hojomaaji 13. Tawtornooɓe ñande heen ko Abel Zande, Baydi Kacce Paam, nantinoowo Sammba Deede, gardeeɓe ɗiɗo Abel Zande, joom wuro Haayre Laaw, huunde mawɓe wuro, rewɓe worɓe, huunde sukaaɓe wuro, rewɓe worɓe. Abel Zande, omo jooɗii e jooɗorde makko, omo tami cawel makko, omo ɓoornii kakiiji daneeji kam e casque colonial, omo hucci he Baydi Kacce Paam. Yimɓe ɓe fof ina taarii mo. Abel Zande wi nantinoowo, nantinoowo wi, "Monsieur." Abel Zande wi, "Mbele won poɗɗo tawtoreede mo araani taw?" Nantinoowo wi, "Alaa, monsieur, mbiɗa sikki fonnooɓe arde ɓe fof ngarii." Abel Zande wi, "Hay gooto heddaaki?" Nantinoowo wi, "Alaa, hay gooto heddaaki." Abel Zande wi, "Kono ellee mi yiyaani ɗo joom wuro Haayre Laaw. Mi neliino e makko hanki wonde yo tawtore ciynugol ñaawoore nde." Nantinoowo ari de, omo wona e nder yimɓe ɓe. Abel Zande wi mo yo ɓennu yeeso, ngati omo foti seedaade ñaawoore nde hannde. Joom wuro nodda. O ari, o jooɗi yeeso, o hucciri becce e Baydi Kacce Paam. Abel Zande wi nantinoowo, nantinoowo wi, "Monsieur." Abel Zande wi, wi joom wuro Haayre Laaw so tawi won ko anndani oɗo joƴƴinaaɗo yeeso jogorɗo ñaaweede jooni o. Joom wuro Haayre Laaw wi, "Alaa, miin kay alaa ko nganndanmoomi hay batte." Abel Zande wi, "Mbele a tiniino wonde o wonnoo ko e fewjande jooɗaniiɗo Farayse hono miin kaalɗo e ma o?" Joom wuro Haayre Laaw wi, "Alaa, so haalde goonga." Abel Zande wi, "Mbele a tiniino won sukaaɓe ma ɓe o fuɗɗi hoomtude?" Joom wuro Haayre wi, "Alaa, so haalde goonga." Abel Zande wi, "Mbele a tiniino?" Abel Zande wi mo, "Mbele so a tiniino ma habranno mi walla kabra Sammba Deede?" Joom wuro Haayre deƴƴi. Abel Zande wi, "A jaaboraako mi." Joom wuro Haayre wi, "So haalde goonga, mi waawaa haalde ɗum ɗo hay huunde, tawde hay huunde mi tinaano heen." Abel Zande uumi, o ƴeewi yimɓe ɓe. O tawi kamɓe fof eɓe mbayno wondude e ko joom wuro Haayre Laaw haali ko. O faati to Baydi Kacce Paam. Abel Zande wi, "Baydi Kacce Paam, haada qirriima hanki wonde njiɗnoɗaa ko haɓaade Farayse, mbele aɗa heddii ɗum haa jooni?" Baydi Kacce Paam wi, "So tawi Farayse ina heddii e tooñde min, min ne mbiɗa heddii haa jooni e ko kaalannoomi hanki ko." Abel Zande o wojji, o wi, "Coy, Allah e cehedele." O ƴeewi nantinoowo, oɗo ƴeewi Baydi Kacce Paam. Oɗo kam majaani maj mañña heen. Baydi majaani maj mañña. Abel Zande wi, "Holno Farayse tooñiri on?" Baydi Kacce Paam wi, "Holko addu ma ɗo?" Abel Zande wi, "Mboɗo naamndo ma ɗe naamndiroomi." Baydi Kacce Paam heɓɓiti wi, "So naamndal naamnaaki, jaabortee ko naamndal." Abel Zande wi, "Aha, addi mi ɗo ko findinde on, addi mi ɗo ko waɗde on yimɓe, addi mi ɗo ko naannude on taarihi, addi mi ɗo ko hollude on laawol, addi mi ɗo ko yaltinde on e niɓɓere e nawde on to leelawal, addi mi ɗo ko yurmaade on, addi mi ɗo ko ngam rondaade on e rokkude on ko on ngalaano, ko ganndal, karallaagal, pinal, ɗemngal e ndaɓɓo civilisation." Baydi Kacce Paam heɓɓiti wi, "Mo ñaagi ma ɗee ɗo geɗe fof. Minen de, min njaltaani ɗo min ngoni ɗo. Min njeloyaaki. Min njiiloyaaki. Min taccaani maaje. Min ceekaani duule. Min ngasaani leyɗeele. Ɗa anndi ko haɗi min waɗde ɗee ɗo geɗe fof? Haɗi min ɗum, minen ko min yimɓe, emin teddini neɗɗo, neɗɗankaagal. Emin teddini koye amen. Emin teddini hono amen. Onon noon, caɗeele mon ko on teddinaani woɗɓe, sabu on teddinaani koye mon." Yimɓe ɓe mbayno weltiiɓe ni, ko ngol ɗo laawol woni gadanol Ngol yimɓe ɓe kolliri weltaare mumen haa Abel Zande tinani ɗum hoore mum. Abel Zande wi, sinno oɗon teddinno koye mon, on njeeyataano hono mon en. Baydi Kacce Paam wi, ko goonga won ardiiɓe amen njeeyi won e amen. Kono ɗum fof e waade noon, min ceertaani e neɗɗaagal amen. Abel Zande wi, aha, so neɗɗo waɗaama maccuɗo, seeri e neɗɗaagal mum. Baydi Kacce Paam heɓɓiri wi, baɗaaɗo maccuɗo fof seeri e neɗɗaagal. Kono ɓuri seerde e neɗɗaagal fof ko gadano, kono baɗɗo neɗɗo maccuɗo o. Abel Zande, o moosi, kono mooso ngo ɓenndaani. O wi, holno gadano o ɓuri seerde e neɗɗaagal? O wi noon Baydi Kacce, holno gadano, hono baɗɗo neɗɗo maccuɗo, holno ɓuri seerde neɗɗaagal? Baydi Kacce Paam heɓɓiti wi ko ngati ko kanko tooñi. Minen Fulɓe, kala tooñɗo seeri e neɗɗaagal wonti goɗɗum. Abel Zande wi, aan aɗa waawi wiide Fulɓe tooñata? Baydi Kacce Paam wi, alaa, mi waawaa. Kono mbiɗa waawi wiide kam, kala tooñɗo yalti neɗɗo wonti kullel. Ngati ene jeyaa e harmeeji jeeɗiɗi Fulɓe waasde tooñde. Abel Zande, o haaɓi. O yiɗi hankadi yo haala maɓɓe ka gas. O yettiti e Samba Deede. O wi, Samba Deede, hol ñaawoore ɓurnde hoyde nde kaaldunoɗen jooni ko adii nde kuccondiral ngal fuɗɗoto? Samba Deede heɓɓiri wi, mbinoɗen haade omo jogii jawdi, omo ɗacci wuro maɓɓe Giya, eɗen pawa mo gayi joyi. Yimɓe ɓe ŋormi e daaɗe les ngam bonnitde huunde nde. Baydi Kacce Paam heɓɓiti wi, mi jaɓaani. Abel Zande wi, ndeen noon gayi nayi. Baydi Kacce Paam wi, mi jaɓaani. Abel Zande, o uumi, o ɓamti gite. O ƴeewi yimɓe ɓe, o ƴeewori heen joom wuro Haayre Laaw. Abel Zande heɓɓiti wi, gayi ɗiɗi waɗde. Baydi Kacce Paam wi, mi jaɓaani. Ko gertogal ɓuri famɗude e jawdi, so on pawii kam ɗum, mi tottata on. Abel Zande artiri yeeso. O holli fegre makko no feewi. O ƴeewi laawol ɗimmol joom wuro Haayre Laaw, elle ɗaɓɓa o faabo. Abel Zande wi, aywa, jooni noon, haadi ko noon, ñaawoore nde ko arata ko. Joom wuro Haayre Laaw wi, alaa, muño seeɗa, ma mi yoɓ gayi ɗiɗi ɗi. Abel Zande wi, alaa, taƴi fiɓotaako. O hollata ko faarnaade, o hollata ko jaambaraagal, o hollata ko fiitaade becce, o hollata ko wonde pullo e tooroodo. Ma mi hoynu mo haa o hoya. Joom wuro Haayre Laaw wi, alaa, ma mi waɗ jooni gayi joyi ɗi fof. Abel Zande wi, alaa, mbimi ko gasanno gasi. Baydi Kacce Paam, mbele aɗa jogii ko aɗa haala ko adii nde ñaawoore nde yanata? Baydi Kacce Paam wi, hay batte. Abel Zande wi, janngo subaka ko mi duttotooɗo Podor. Te ko enen njaadata. Ko aan rondantoo kam kaa kam. Mi ardoo ndewa caggal am. Ma en peccit hakkunde Giya gila hoore haa laaci. Baydi Kacce Paam wi, aha, ɗum a taweraani ɗum. Abel Zande giddi haa dow, wulli daande dow. Wi, holko njiɗɗaa wiide? Gardeeɓe, njaawe e makko. Baydi Kacce Paam, no majaango yitere, o girbi gooto e gardeeɓe gardannooɓe mo ɓe. O heɓti fetel mum. O banni, o hucciti serdu ndu to Abel Zande. Ko yaawi, o fooɗi rawaandu. Fiyannde otti. O fooɗi rawaandu laawol ɗimmol. Fiyannde kadi otti. O watti tataɓol. Abel Zande yaadaani wonki. Baydi Kacce Paam darii ina fiitoo becce. Omo wiya, "Min ko mi pullo, min ko mi tooroodo. Tooroodo yiɗaa gacce, te pullo hoynetaake." Gulaali ngulli. Yimɓe ɓe, hay gooto e maɓɓe fof, yimɓe ɓe, gooto e maɓɓe fof tosi tiinde mum. Hay gooto anndaa to hay gooto rewi. Ko noon ne, hay gooto anndaa to Baydi Kacce Paam rewi. Kuccondiral ngal fusi. Miijooji ɗi telli. Gollal goo gasii ɗo. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama. Ñande wonde ma en ngartoy e gollal ɗiɗi, hono yiiloyaade Baydi Kacce Paam, caggal nde o wari Abel Zannde.